إذاعة الأخبار المفرحة من بريطانيا. In maintenant, vous êtes à l'écoute de mon ami. Ajunde min nyaago hanta yon kedor min berde bason kedraade min haddilaaji sun nyaago ankati kala nge min kali to berde min jettide min jettandum e mijoji amin min jettidum tan ko e halala amin nyaago on kala ko min baawi haati taw on wana wonno faandaare amin min nyaago on yaafuye hade amin non faade to berde min jidi wadde ne min daddo ni gaati fe I am going to go to the house. Wala hunde ko min jiggi min gatti min kokki on ɗum walla min pammino ɗum kala ko min kalnitan min jiɗi ko hen foof yo dañ hen kadi naftoro yo dañ hen kadi hunde ko janggo jaam ene waɗa ɗum belemma ene waɗa ɗum ko ɓe mbiyata ko ko wayno wiyete tuubo mbiyata intré taw waɗi intré ko intré ganduɗa laaɓɗo moƴƴo taw wona intré gummiɗo miijoji amin min ñaagui noon kala saaha kadi goto men foof yo won jam e cellal e cisal kala waktu e kala heure kañum e ɓesnu mum e hoddiɓe mum jam adda ara kadi e leyɗele men kala leydi to wano wonde ha kabaru moƴƴo sinco ha ɓuuri nangue sincade toɓɓere meɗen hande noon faati koye ha joni koye laamu Allah ne yaaji laamu Allah ne towi laamu Allah ko hunde ne gasata ha aduna o gasa ko hunde wonde saabu ala yeeso ko caggal so wona Allah neɗɗo kala to dari on foti sittorde ko Allah addi mo e leydi ko yahata ko ko jomiraɗo addi mo hen ko waɗata ko ko jomiraɗo yamiri mo hen so wona e bonande kala ko waɗi bonande jomiraɗo wona kañum yamiri ko seyɗani yamiri eɗin ñaago Allah noon yo Allah ittanen kadi seyɗani yo riwane seyɗani yo ƴettu ɓerɗe meɗen o waɗa ɗum kono e suudu ndu o wino ndu saabu ko enen goni suudu kanko woni ruho liggoroɗen kadi ruho no poɗɗen liggorade ɗum ni ma bañaɗo gorko onon ar o yewtanen tamder faade e laamu Allah ngu e dow saaha e dow welemma e dow teddugal haade meɗen noon faade e makko ma en keɗo gaati seeɗa e oɗo saaha Thank you.